Bandiraɓe musidɓe tedduɓe jaam Allah waale mon on calminama no feewi on jettama kadi on jarnama on bismama e roɓindo men jayndeji hono no gawɗen wadde kala subaka kono hade nden ko salminde on e juurade on e yettude on e jarnude on sababude ha joni mbiyen hakkille mon mantiniɗo hakkillaji mon mantiniɗo ɗi mbaɗɗon fewde e ayaw habride télévision men Pindi TV hande kadi eɗen ñagono Allah banimen debbo Aissata Ndiaye eɗen gandi kadi ha hande plateau ina yeewa no feewi waran taw kono tan alhamdulillah omo sabora no hannirta ni duwuji moɗon kamɓe calminali moɗon kala jettima o tini o nani o jarni on e kala saaha wona ɗum ko en natanat ko yewti ko e roɓindo men jayendeji oɗo subaka hande noon ko toɓɓe certuɗi ɓuuri hen tigui mantinade gadortoɗen ko jayde l'observateur jayde groupe Futurs Médias jayde nde ganduɗa kay ina wayno hande o ari ko e janggo dawrugol omo ganduɗa o ko maître Aissata Tall Sall gonɗo tigui maire de Podor caggal nde o suuɓa woni kay nelaɗo keeriɗo mawɗo leydi ndi Macky Sall ɗum saabi noon jayde wi ina wayno tan kanko mo ganduɗa ko Aissata Tall Sall ko opposante manam ko lundiɗo joni joni o keɓɗo pouvoir e juuɗe muɗum kono kadi joguiɗo miijo muɗum janggo kon tan ko miijo ngo ganduɗa ngo ko miijo piége e wiide jayde ina tawe e hello nayyi e jayde witende l'observateur ko wona ɗum ko jayde quotidien le quotidien kañum e hoore muɗum koye Aissata Tall Sall tigui arti kono tan koye fannu goɗɗo biteɗo Mariame Soda Ndiaye mo ganduɗa kañum tigui sukkunoma kanko Aissata Tall Sall joni joni o caggal nde o suuɓa ko yewti ko nelaɗo keeriɗo mawɗo leydi ndi joni joni o kanko mo ganduɗa o ko Mariame Soda Ndiaye kanko tigui foti lomtademo toon to assemblée nationale kono tan ene wayno ko lomtigu ganduɗa ngu ina haaɗi lamɗon no feewi hakkude mabɓe saabu tan omo ganduɗa ko Mariame Soda Ndiaye ne wayno yonnano hay seeɗa yaadu walla mbiyen tigui hono cuuɓi suuɓeɗo mo ganduɗa ko Aissata Tall Sall tawi noon suuɓima ko mawɗo leydi ndi Macky Sall kono tan kanko mo ganduɗa o ko Mariame Soda Ndiaye o suuti konngudi so wiide wonde omo tengtini ha joni nden ɗon ñiŋore saabi noon ina wayno ko pooɗe ndure konngudi joli hakkude ɓen ɗon rewɓe ɗiɗo ina tawe e hello jeenayyi e jayde witende quotidien le quotidien jayde Vox Populi kañum ina wayno arti ko e mennoɗo wonde horejo dowla Tchad hono Hissène Habré ɗon noon ko caggal nde o saaha fewde joni woni tigui duuɓi jeegom toon to Cap Manuel prison gonɗo ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɗum ɗon noon cellal ɓandu makko kanko tigui Hissène Habré ina tigui jiiɓi hakkillaji ɓadiɓemo ko noonne kadi e hujjakinantoɓe mo woni avocat ji makko hani e joguiɗo cellal ɓandu makko ɗum ɗon noon saabi on ɗon suuti konngudi so wiide wonde kanko mo ganduɗa o ko Hissène Habré ene wayno cellal ɓandu makko hokkanimo tigui wawde heddade e dumbirdu ha oɗo saaha mbo kalaten payen e jayde tribune nden jayde ina wayno ari ko yewti ko e ko mbiyen ko darni hakkillaji laamu leydi Sénégal ko yewti ko joni joni o e guittugol sukaɓe yelotoɓe e dow laabi guure mawɗe ko wayno Dakar Thiès Ziguinchor Tambacounda e wiide jayde noon ina wayno tan ɗum ɗon ko rendez-vous mo ganduɗa o kay ko rendez-vous mo laataki wonande horejo leydi ndi hono Macky Sall ina tawe e hello go e jayde witende la tribune uddir hen jayde Walf quotidien jayde ne wayno ari koye alhaali hono Karim Wade ɗum ɗon noon eko yewti ko e goomu witengu joni joni o tambingu kala ko fati e banggue hakke bani adama en toon to Nations Unies fedde gotago windere nde kamɓe tan joni joni o eti wattude Sénégal e lawol e wiide jayde ene tawe e hello tati e jayde witende Walf quotidien jayde Sud Quotidien kañumni ina wayno ari ko e mawɗo leydi ndi Macky Sall caggal kay mbiyen ande o sali yewtere ko fate banggue 3e mandat ko noonne kadi e salade tigui hono poɗɗo lomtademo woni cukko makko caggal so tawi o ummima e pouvoir ko noonne kadi e joni joni o hesɗirinde jokkodiral makko e maître Abdoulaye Wade hani e hesɗirinde walla mbiyen e webtinde ko fate banggue e goro hoɗoru dawrugol ɗum ɗon noon eno jayde wiiri e nder ko ganduɗa ko tekkinde ko yewti ko e goomu Benno Bokk Yakar mbo jeeyi kanko mo leydi ndi Macky Sall ɗum ɗon noon omo ganduɗa ko biyeteɗo Momar Ndiongo ko jaydiyanke ko noonne kadi ko fanniyanke to banggue dawrugol arti hen konnguli mantiniɗi e wiide makko kay mawɗo leydi ndi joni joni o ene wayno tan ko neɗɗo tigui fanniyanke ko yewti e banggue e ɗum ɗo ko limtuɗen ko wona ɗum ko en garat e jayde libération noon ne wayno ari koko yewti ko e alhaali Petro-Tim caggal ndi wiya kay goto e terɗe
terɗe BBC jaynanen ɗon ene wayno heeɓi tigui mbiyen yewtidere walla namdede ko yewti on alhaali tawi noon koye banggue mawɗo ñaawo bo ene wayno noon nden ɗon jayde yeddi ɗum ɗon ha memi leydi so wiide hay goto e neɗɗo muɗum hay goto e jaydiyanke muɗum meeɗani tigui husnodirde e mawɗo ñawoɓe o eko yewti alhaali Petro-Tim kowna ɗum ko e nder jayde Libération ina tawe hen alhaali ko yewti ko e nanggal kuure ɗe ganduɗa ɗe nagganoma toon to wuuro wiyetengo Pire ɗum ɗon noon hollitama wonde kanko on ɗon tigui connoɗen ɗon kuure o wiyete ko Moustapha A ɗum ɗon noon o heeɓi jagguede toon to dowla Mauritanie e wiide jayde Libération jayde Rewmi Quotidien kañum ene wayno ari koko yewti ko e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko dialogue tigui national ɗum ɗon noon ko caggal tan mbiyende ɗum ɗon fuɗɗa ha o saaha mo kalten e wiide jayde ina wayno tan on ɗon dialogue woni ko e point mort manam woni tan ko e mbiyen darde tigui no hannirta ni hede e wiide tigui jayde witende Rewmi Quotidien garen e jayde coftal balli woni jayde stade jayde nden noon ne wayno ari koye pottital ngal ganduɗa ngal ne hani wadde janggo hakkude leydi men Sénégal e dowla Congo Brazzaville waɗata ko toon to stade Lat Dior mbo Thiès baroɗe ina wayno puɗɗima arde hanki ɓe tolninoma e sappo e jeenayo e nder ɓen ɗon nogase tato noddaɓe ɗum ɗon noon ɓen sappo e jeenayo kala keeɓi tigui wadde galop munen gadano woni entraînement maɓe gadano e yeeso ɓesgu Thiès naɓe kala e kuuɓal ɗum ɗon noon ko kelle e kuljinaji kam e weltare teska toon to stade Lat Dior mbo Thiès wona e mabɓe noon cuuti ko guuri ko wayno Nabi Sarr mo ganduɗa ko suka kay pe noddara lawol gadanol e ko yutti ko e kippo gendiji leydi Sénégal kono kadi e ngal ɗon pottital Sadio Mané Edouard Mendy e biteɗo Loum Ndiaye ɓe noon kala goni tato ɓe keɓani tigui arde e ko yutti on ɗon fannu ɗum ɗon noon omo ganduɗa ko Aliou Cissé noon e wiide jayde ina jogui tan joni joni o hono sikki saka to banggue hoore makko ɗum ɗon noon koko yewti poste uji pawdirɗi ko wayno gardien de but ɓe mbi ko Gomis walla Mendy to banggue joni joni no hono attaquant ko Mbaye Niang mballa ko Famara Diédhiou to banggue kadi ko udda hakkille makko goɗɗo beele mo wad titularisé manam mo fof omo ganduɗa ko Ismaïla Sarr et 11 de départ kono ɗum ko jayde Stade Quotidien waɗi namdal fewde e Cristiano Ronaldo beele o nattani wonde super héros ɗum ɗon noon mboɗo andi maɓe ganduɗa ɓe ko fansuji woni tan yidɓe Cristiano Ronaldo ɓe ma tigui jabta ɗum no hannirta niyete gudditirten walla guddirten roɓindo men jayde jeeɗo subaka hande koko yewti ko e jayde sunu lamba ɗum ɗon noon jande kañum ne waɗi kadi ko namdal walla mbiyen ko haala fewde e Serigne Dia Bombardier ɗum ɗon noon jayde wi beele o jogori hawrude koye espoir en walla o jogori hawrude koɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe e ƴellitade joni joni o woni monta en walla tan o ustat ko yewti ko e cachet makko woni jobdi e ko yewti e on ɗon combat no way wade foof kam kanko Bombardier omo tan heeɓi gam tigui hiwodirede woni sippirede e wiide jayde sunu lambe gasi haalaɓe ceer ko tonguɗen e roɓindo men jayde jewɗo subaka hande kono haade meɗen tigui waynodirde en garat no kewɗen wadde kala subaka woni gueɗe rendo kono hande gueɗe rendo kañum uddiri ko jayde Libération ina haala ko yewti ko e gueɗel ngal ganduɗa ngal rewɓe Sénégal keeɓino ɗo mbiyen hokkede fartange yitan ujunnaje ɗe sappo woni 2010 e ko fate banggue loi noddirteɗo loi parité manam pondowo hakkude debbo e gorko to banggue gollal ngal ɗon kuulal noon wotanoma toon to assemblée nationale e on saaha noon wonno koye saaha Abdoulaye Wade ɗum ɗon noon miijoji kam e ɗamawo mantiniɗo jolonino tigui rewɓe Sénégal kono tan ha hitan ujunnaje ɗe sappo e nayyi woni 2014 ngal ɗon kuulal ina wayno manque tigui ene wayno mbiyen ha joni hormede sababu o ko rewɓe tigui pondonoka e sumgoji 2014 kañum e worɓe ɗum ɗon noon ha o saaha mo kalten noon ɗum ɗon ko miijoji wonande rewɓe ɓe ganduɗa ɓe ko dariɓe lang gam yidde gollade ko noon kadi gollanade leydi Sénégal ɗum saabi noon hanki jagoɗo kalifinade ko fate banggue sumgoji kam e guure dowri yewtidino tigui e ko yewti on ɗon fannu kam e rewɓe beele ke ƴewde oɗo saaha joni mo kalten kamɓe rewɓe eɓe mbawa tigui ene wayno natinede ko yewti on ɗon fannu ko noon kadi ngal ɗon kuulal hormeno hannirta ni ko hanki tigui ɗum ɗon wanno mbiyen
e ko yowiti e nden ɗon yewtere e wiide jandi libération nde ganduɗa ko hen tigui arti e hello muɗum yañgo e nder publication mabɓe oɗo subaka hande bandiraɓe musidɓe tedduɓe mataw ko ɗo guddirten tan ha janggo so allahu lamɗo jaaɓi en jetti en jarni on onon bandiraɓe dariɓe e dadiɓe subaka law ina tiga mbawa darde ayaw habrirde Pindi TV roɓido jayndeji e jewte goɗɗe en jetti to banggue caméra ko Mati Simal en jarnimo no hannirta ni ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo mon Amadou Moussa Anne kono ɗum ko eɗen ñagono Aissata Ndiaye jaam e kisal e cellal haw wawa tigui artude o duusa en ko noonne kadi o jokko ɗowde yewtere nde Allah jarama on jarama ha janggo so Allahu lamɗo jaaɓi.